musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo mawbaare sappo siilo hitande ujunnaje nogase tati ɓataake men cariika faatide ɗanle ngam teskade en o saha mo gonden sukaɓe hewɓe ne jogui caɗele e ɗanle ɗe ha tenti noon ɓen rewnoɓe laabi less ɓe payi Maroc battidi koye galleji ndenka won hen ko ñawɓe won hen dañi artirede won hen ha hande ene ñooda bini ha tenti ɓen wonnoɓe Algérie weddaɓe ceene banggue Niger won hen donki dañde no gartiri won hen ko ñawɓe won hen ko heegaɓe ɓe ko tampuɓe donki en haydara no gullito laamuji mumen jamma e ñalawma won hen ko dumbaɓe e nder kasoji leydi Libi won hen joɓanama haalisaji ɗaccitama pelle bandiji nangi ɗumen won hen battama bandiji won hen kadi donki andude hol fandare mumen nde jogori ɓe ƴetti laabi giwi Brésil gam yiddeyade Mexico faade toon to leydi Amérique won hen batti faddede pelle bandiji nanga ɗumen nodda koreji nodda bandiraɓe beele haalisaji gara kadi ɗaccite firti ko yanoɓe mawnoyde jogori artude kene towa wontani en ɗaccal buduk badak kamningal no ɗannungal fuɗɗorino ko noon kadi ngal jogori siltirde ngal fuɗɗorino hanki ko yaadu Algérie won hen ko ɗon ndewata ha leydi France e kawisaji jomiraɗo won hen giwanno ko Congo ha Angola mayiɗeli kewɗi ndewiɗo wargoji kewɗi nder kasoji biftale kewɗe won hen hewɓe so garino Nigéria ko ɗon ndewanno paye Cameroun hewɓe keddimaygol cangol ɓe ko ɗo pella ɓe ko ɗo mbara won hen kadi ni ko ɗo henna lepta ɓe ko ɗo mbatta jiyaɓe ha hande jiyitaka won hen garino ha Cameroun to kampo ko ɗon ƴettanno laakon ngam faade leydi Gabon beddete koye hakkude maaje walla ñallata koye duuɗe suuɗade nde jettoto tawa tampi battido e juuɗe ɓe dadiɓe coke ma koreji ngara jaltina haalisaji oɗon gandi ko kalami ko ɗanle ɗe ko bonɗe won hen payata koto Maroc ngam yidde yaade suuɗade jamma e ñalawma so dañi mosel diwde grillage diwa won hen keddi koye ɗe maaje kaɗɗe haalaka leydi Libi ɗum ɗo kala ko caɗele puttinɗe guite kono kadi ko sukaɓe Afrique naɓe mayata hen hewɓe hen kangama won hen majji melew wonani mayɓe kono jinnaɓe hankadi ni guitti hen ɓerde mumen ɗeɗo henna balɗe on tini sukaɓe Mauritanie naɓe biftaɓe toon to Mexico woni Mexique biftaɓe taw biftiɓe ko fedde bandiji ɗacca ha hunde juuta mbiya dokke amen numéro ji téléphone aji koreji moon joguiɓe moyen ɓe kalday ɓen so neldani haalis ɓe mbaɗa e mabɓe gueɗe musɗe to leydi Libi ɗum ɓuuri bonde kala belsininoɗo ha naati Libi walla welsidi hande ha yetti Libi so tawi pelle bandiji nanguima kala ko mbawɗa neldude haalis sa serte mabɓe ɓe jeeyatma kadi ko woɗɗe Algérie cakinaki koye ceene tan weddotomon en ji suka guinéen daññoɗo weeyo laylaytirendo ha yaltini vidéo holliri caɗele guurade ɓiɓɓe malinaɓe temedde jeegomo hande loffiɓe loriɓe e ɗeɗo henna ceene ene goya guila lewru décembre ujunere eko fawi dumbonoɓe leydi Libi hewɓe maayi ɓe ɓoccitima ɓe mbaddi hen ha jettitima Sara Agadez artude nde ene satti hewɓe ko ñawɓe natti wawande koye men hay batte ɗe caɗele noon ene puttini guite haalaka ƴettoɓe laaɗe fiyetoɓe diƴƴe mbirto Mauritanie ngam yidde yaade Maroc faade Espagne
heewɓe kadi so ngari laaɗi men kayta ɓe nangue Mauritanie walla nangue toon to leydi Maroc nanguete kene ñawi ene ngaañi wontama cafre ñaago ballal laamuji mumen nelda ɗumen biyeji walla bisuji garta e leydi mumen holko jari alaɗo yaano artiɗo wonno yaaɓe jeehi heewɓe gartani ko dañi ko heewani ko firti ko heewani ko jooɗi ladde ko ɓuri heewde gurdam kala heddima ladde a yiyata cuddiɗo gaani a resani ɓesgu daɗima aɗanayi ladde a wonti kullel gartowel ngel ɓooyata ya ngara gilay cukkako hayna yeew mo anda mbelema leydi mum anda mbelema wuro mum so wona nde wonno suka ene fija e dingiral tampere ladde caɗele wuro ko tampa e wuro kala dogane ladde mo ladde o andi ko golle e galle ɗawaɗo mbelema goɗo gurdam kamniɗam mettuɗam mo ala mbelema hakkude mum e cuddiɗo ni ɓesgu wahlima ɓerɗe ndungtodiri ngam leydi gonadi jikkuji certuɗi e pine kamine hen tele ɗaccuɗo mo artani ko ɗaccuɗo goto nehiɗo e mum neheɗo sukaɓe mum e dow needi ndi wawi kono kay ko sukaɓe e inde kono wona sukaɓe e baaba ko hunde musde hamnide hande nde moni kala foti yurnitade e ɓernde mum holko jari holko foti wonde hol pellital ngal neɗɗo o foti ƴettude ha wasa wurde gurdam mbaɗam ni mbete ene foti wonde tan yaade ha maaya ɓayde aɗa andi a dañata yaade ha maaya holno foti waade so wona kettoɗen seeɗa e musidɓe men wonɓe to Libi Algérie koɓe kaali wonɓe kemnoɗen to Agadez kolliti mbawa haalde so kaali yahata weeyngo moƴƴani en jokkodirino wonɓe to Pérou ha ƴiwɓe ɗon ɗo Brésil fuɗɗiɓe nadde toon to Mexico kono kadi heewɓe hen kolliti cuusa haalde soɓe kaali ne gasa ɓe daña caɗele en jokkodiri e musidɓe men malinaɓe wonɓe Algérie kono ɓe kolliti yo en jaafoɓe won baniraɓe rewɓe taweteɓe toon ɓe jokkodirɗen wurɓe hande kamdam heewɓe hen ene kolliti ko jiiɗi haalde ko mbawa haalde gayni daaɗe mumen jiiɗa nane saabu ɗo goni ɗo cuwa taw ɓoccitade ha laaɓi soɓe ɓoccitima maɓe kaal kono kadi ɗo ɓe goni ɗo alay saago ɓe ndento taw haalde le 30 décembre walla 29 décembre 2022 mayduɗo hen ndu toon to Maroc en jokkodirino yogay suka men juukinoɓe ɓe laana mumen haytuno ha e ŋore dehla nanga ɗon ɗo Maroc mbaɗa e galle ndenka won hen ɓe jokkodirnoɗen kono noon ɓe jaɓani taw haalde holko saabi jomum en jaɓata haal won hen so puɗɗima haalde tan ɓerɗe kewat goya won hen mbawa haalde ko biftaɓe won hen so kaali so ɓooyi nattata koye goɗɗum saabu haqqillaji ɗi ɓe waɗa kono jaaɗi aɓe cohli ga yimɓe moƴƴuɓe wawɓe wajade ɓe aɓe cohli psychologiquement aɓe cohli psychologiquement aɓe cohli psychologue ko jomin ji e guiti mumen ɓuuri hewde way kono accident ɓennuɗo hen hecci hanki eɗen gandi hewɓe hen ne cohli psychologue koko dokka ɓen gam yewtidde joomum haqqille joomum arta saabu neɗɗo wonno haqqille mum diwrata il faut daña jewtide e muɗum ene heewi fannuji ɓenne kadi ne cohli aɓe cohli yewtideɓe saɗa yewtide e mabɓe so ɗon kalda so ɓooyi a andat haqqillaji ɗi ko jaaƴi kono sikki ala musidɗo men Barousi taweteɗo to Algérie Libi hakkude ɗon woni maw artan men seeɗa Barousi aɗa e jayde Weltare TV jaam waale maɗa mi ñaganmama Allah moƴƴere balɗe juut
jamwale mon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma jam wali Saar Abdullaahi Saar mi salminima kadi mi juurimama mi ñaganmama Allah moƴƴere balɗe juutɗe e cellal duwngal e battane moƴƴe en calmini kadi hettotoɓe buuɗal yurmeende e ceerno Abdullaahi salminama machallah tabarakallah addi ɗo kadi toɓɓere wonde fayida no feewi e toɓɓere kadi ɗanniyankoɓe eɗen tawe ɗo e leydi min Libi en gari ɗo noon ko ɓooyi Allah addi en ɗo gila hitande ujunnaje 6 ha ɗo eɗen ɗo e nder leydi Libi eyyi hoko Allah hollen ɗo ko feewi ko heewi e donc kadi ko yidde tan kadi haalande bandiraɓe ɓe tan e yimɓeɓe kam ha hande ɓe garani yimɓe ngara eyo hande gani heewi caɗele ɗe gasata eyo hande ɗo kam hande o to kaldeten ɗo hande min kam so tawi kala jaɓandumi nanɗo haalam so dañi liggade to min to yo jooɗo so dañani kadi yo jooɗo toon hay sen yayo fa bañ goɗɗo wona ga kam eyyi ga ko jiimi ga hande ko a yoɓat kalis ma ko gila toon gila toon to pays ma to jeeyɗa to aɗa yoɓa toon kalis ma ha jettoɗa ɗo sa yettima ɗo kadi lumbinoɓe wiyoɓe no lumbina ɓe ene nawa ɗo neɗɗo Italie ɓe a yoɓat ɗumen ɗo joɓa ɗo temedere ujunere CFA a yata to galleji to mbaɗa toon ɗo ha mbiyon ha gonon nombre oɗon nawe ko ɗon bandi tawar mon nanga mon mbiyon ko yimɓe laamu eyi so nangi mon ɗon noon wontata kadi so jomum kadi ina yalta ɗon ko ma yoɓa hankadi kam sa nangama kala ko mbawnoɗa yobde to kam hankadi an jiddata tan kadi ko oppede joɓa kalis goɗɗo goppeɗa oto kalis kam ejjitat ɗum ɗon noon jarani eyyi min kam ko yidde tan wiide yimɓeɓe kala dañƴo ligga to min to ina débrouille toon yo jooɗo toon ɗo kam hande o kala garɗo wino lumboya ala kala biɗo wawi lummide mo haali final omo yaha omo nangoye so tawi o yoɓi kalis makko o yahata kadi so nangam ko jooɓo kalis goɗɗo o yalta ɗum noon yimɓeɓe yoɓe nden koye mabɓe eyyi min ko ɗo min goni min majjani ko yarɗo heddoto noon ma on mo kalanda o wasa wima ko kecce o kalta ko kecce kono so jomum ari ha yi ko wonɗo ma andu de ko haalirno ko gonga ma andu ko haalirno ko gonga hande hewɓe nani ga e nder leyɗele men ɗe Sénégal ɗe Gambie ɗe Guinée ɗe Mauritanie e ɗe Mali kala ɓe belnanma ha wela amin jogui bisuji amin mbawi ɗannindema yimɓe amen nana Libi nana Algérie yimɓe amen nana to nani ga sa naati hen naata e ceekol ɓe ñama haalisma tene sa yettim battintoɗa ko to boni ɗum noon o saaha mo gonɗen to leydi Libi ɓuuri hewde toon hande o ko sukaɓe gambinaɓe sukaɓe men fulɓe gambinaɓe ne gara no fewi kadi ɓe battinto koye juuɗe ɓen bandiji wonta koma haalisaji nodde tene haalisaji kewɗi bandiji ɗi namdoto ha hande ma en jokku hettade goto musidɓe wurɓe toon woni hen haalɓe français noon woni hen haalɓe bamrankore kono so Allah jaaɓi gueɗɗe kala ko musde no fewi musidɓe tedduɓe. Assalamu aleykum fedde fulɓe andu diine ma e dow gardugol musidɗo men tedduɗo ceerno Abdullaahi Saar a salminama a juurama noon kono pulle Sénégal jooɗiɗo Libi ko andindema dal caɗele yimɓe gondi gaɗe caɗele ko wurda ga ko nani hande ne wonɓe gaɓe mon fof hande saago mum tawa hande ko heeɓi lawol tawa Allah nawti ɗum to mum dal jooɗo toon heɓa no gollira ga ko caɗele ɗe gondi hande gurdam ɗam ne tiiɗi ɗo waale ala ɗo ñalle ala e fawti ɗum noon kadi hande yimɓe men ene jooɗi ga ene mbiyana nawa yimɓe Italie e dow fenade wodani hande Libi kala ɗo Libi fuɗɗi ha ɗo haadi lawol wodani hande kay woodi ko yimɓe men jooɗiɓe ga ɗanninoɓe yiilade ko dañi ne uddirga galleji ne mbaɗi ɗum foyeji mbatta ɗum ko prison ngaji eyyi ko neɗɗo ari yoɓa kalis mum so yettima ɗon ko nanggugol ɓe jogui galleji secret ɓe udda ɗum nder toon ɓe liggodira e soble bandiji
ko fiide joomum jamma ñalawma mbiya ɗum yo heɓ ujunaji capanɗe jeegom sefa ujunaji capanɗe jeetati ujunaji temedere libi kam jogui ko kaalis mum tawi kam ko yimɓe ɗo ɓene ko kaalis libinama to kono kam so tawi ko neɗɗo yoɓa kaalis Sénégal walla Guinée walla andi kam ko ɓen nangguma hande ko ɗum woni ga lawol kam hande wodani ko galleji fenani en uddita ga yimɓe ɗanninoɓe ne jiilo ko dañi hande ko uddito galleji mbaɗ ɗum liggey mbatti wiide ɗum ko téléphone manam ko nanngude neɗɗo udda ɗum yo téléphone yimɓe mum yo téléphone yimɓe mum ya ujunaji capanɗe jeegom ya ujunaji capanɗe jeetati soɓe tampini joomum ha tampi so woodi koɓe keeɓe mum ko itta ɗum kadi yeeya goɗɗo manam ɓe liggodira safalɓe balleji so jamma ari gadda oto ɓe mbima lawol ma yalti mbanma oto jiblinma ha wendogo nawma e galle goɗɗo udduma ko ɗum woni nder to hande ko udda ɗon en goɗɗo anda ko galleji secret ɓe jogui ɓe ƴetta neɗɗo mbiya ɗum ɓe gollina ɗum lebbi jeegom ɓe totta ɗum paaka ɓe totta ɗum jaasi ɓe udde nangga yimɓe ɓe udde nder to enen ɓe uddi ñamde ala yarde ala so hiiri ko noddude safal ɓe haɓɓa joomum ɓe mbaala lappude ɗum ha soɓe tampide mum ko ƴettugol ɗum kadi yeeya nokkuji goɗɗi mbiya ɗum foye ɗi mbiya toon ko uddi toon suudu mbaɗi baafe jamɗe mbiya ɗum ko prison hande wonɓe ɗum e wadde ɓe kadi mbatta ɗum ko liggey mbiya ɗum ko téléphone manam soɓe nanguima ya noddu yimɓe ma ko ɓen paboto ma ko ɗum woni gade lawol kam hande wodani hande kay woɗɗi yimɓe wonɓe ga ɓen saago mumen kono jaltiri leydi ndi vraiment tawi ko tampere yimɓeɓen tampi ganen tampi sanni lawol wodani jooɗi ɗo dal ko funtugol yimɓe ɗum kadi wonɓe wadde ɗum ɓe ko yimɓe men hanki wiyatno ko sawalɓe hande ko yimɓe men gonɗum e wadde wallay hande wonɓe ga ɓe kam vraiment so keeɓino no ballira ko ɗum wona kam goɗɗum arani fawta mumen kadi joomum yoɓ paal mum so yettima mbiya ɗum yoɓani mbiya ɗum ko ari wiye pe cafaro wi naati ɗo yalti ɗon ene ko ma yoɓa so ɗum ɓenni kadi mbiya mbawi ɗum nawde Italie walla France ko wodani ko nanngude joomum yeeya ɗum avantire goɗɗo on kadi prison mum jogui nde gollidere safalɓe sa ari mbima ko ujunaji temedere ko million CFA tawi kam ko gonga kam ga ko kalis mum jogui ko kalis joɓata kono so tawi an joomum ko yo yoɓ kalis leydi mum firti ko ɓen nangguma so tawi woni ananggama toon neɗɗo ma yiiɗi yobde haalis ene wawi yoɓirde leyɗele ga ne wawi yoɓirde Sénégal walla Mali walla Guinée walla Gambie firti ndeke kalis garɗo ga henno firti ko ɓen nangguma toon ɗeɗo gueɗe kala addi ɗum ko tampere musidɗo men goto ne Espagne o wi o yiiɗa inde makko haale miñi ko e baaɗi ko pini subaka tan ko cilawol payi Libi nde ɓen jetti noddimo tene o wino ɓen woto jah joɗɗe min mami ƴeew feere kala so boutique so auto beele mbawon gollade hen ɓen tiiɗi koye jeehi battidi nadde koye juuɗe bandiji ɓen o tinani tan ha o nodda téléphone ɓen ne kalnamo espagnol ɗemgal gongal woni Espagne ne kalnamo espagnol aɗa andi kaari e kaari o wi eyi ɓe totti ɓen téléphone aji ɓen gone wayde komin fiyaɓe balɗe 5 hande min ñamani komin ɓooraɓe min dufite ko ndiyam ko ni woni aɓe gadda ɗo worɓe ni hay wondude amen ne gonda e amen kanko haali o wi ɓen namdimo ko million ngaji 3 francs CFA beele ɗiɗo ɓe ɗaccite nde o wi ala ɗum ɓe ɗacci ha weete mum ɓe noddimo téléphone ɓe pii sukaɓe piile musɗe bonɗe hay ɗum ne kadi ko appel vidéo ɓe piile bonɗe omo laara o ande hoore makko o wattindi yobde ko million e feccere beele ɗiɗo ɓe ɗaccite nde ɓen ɗaccita timmani lewru natte juuɗe bandiji goɗɗi ha hande ɗo gonɗen ɗo aɓe tawi juuɗe bandi ɓen namdi ko million ngaji 3 kadi ko hunde musde hamnide musidɓe tedduɓe Oumar Sy hande ga ene heewi caɗele sa ari ɗo coxeruji mbiyatma ken mbawi nawda men mbawi lumbindem mbawi wadde ni mbawi kalanma ko heewi koɓe kalantuma ko hay gooto e mabɓe wawade ɗum ɓe mbima ko ni ko na kamɓe haaloɓe ɗum ɓe kamɓe koye ɓe ganda ni hay maayo ngor heedi ga ɗum noon yimɓeɓe yo ndento heɓe ndento caɗele en mbayno leydi
ga kam haysin mbi eɗen kaala eɗen en ñalliɗo haalde en mbiɗen kaala en gaynata eyi hande ɗo ko caɗele ɓoli gon ɗo kala hande kala nanga ɗo kalis ala ko holliɓe ala ko holli ɗum holliɓe ɗo so wona ɓeɗo waɗa ɗo business ɓen kolliɓe ɗum kamɓe ɓe gandan ɗum koma neɗɗo nangue ɗo mbiya neldanam kalis leydam sa neldi toon moko ɓeɗo kalis goppuma donc son ƴeewi tan an nder on ganda kam ɗum ɗo ham ko yimɓe tan kollibno afrique ji waɗoɓe ɗum ɗo kamɓe kollibno ewa neɗɗo noon kala ko wawi wadde so waɗi ko moƴƴi mo yi so waɗi ko boni ma Allah hollumo kam kala ko wawi kene waɗa yo waɗa ko moƴƴi aha so ñalam ma won ñalam goto ara jomum yejjita ko wanno ko ma ñalawma goto ara jomum yejjita ko wanno ko biyowo ɗo ko libi kalis neldotako ɗo neldu leydam Sénégal walla leydam Mali walla Gambie walla Guinée walla nokku goɗɗo so halis o yettima juuɗe on mo mbimi ya neldu o min mi itta haalisam ga mi tottaɓe min kerodira ndeke firti ko won ko ɓawli kala jeyaka e kosam ɓe nanguma hande yimɓe nene ko wonɗo alaykum salam yimɓe nene hande vraiment en tampi hande hay saɗa yalti aɗa yaha golle ko tampere nder galle ko aɗanotako ko fo ne huuli waktu ɗum kadi vraiment hande ɓuuri tampinde yimɓe kam hande ko yimɓe men tigui gone tampinde yimɓe nene ko ɗum tigui ko ɓen tigui uddirɗo galleji mbiya ɗum foyer mbaɗa ɗum moƴƴin nder toon mbiya ɗum ko prison eyyi jeeyi ha hande mbattum ko golle mbiya ɗum ko téléphone manam ko sa nanggama ya noddi yimɓe ma ya yob nanggam kadi yoɓete ko toon so tawi kam ko yimɓe ɗo ɓe nangguma ko kalis mumen namdoto wona ya namde CFA kay so jomum yaɓa CFA firti kañum nangguma pamon kam ko ɗum woni ga hande nder leydi ndi kam hande waɗi wonɓe ga ɓen hande kono keɓiri jaam no jaltiri wona kam goɗɗum e gara ne ɓeydo eyyi ɗum kam ko wodani lawol kam ko wodani ɗum fuɗɗi ha ɗo ndi haaɗi hande ala lawol woodi kay ko sa ɓe nanguima ko uddudema ɗum de woni ga ngam vraiment kala bawɗo heɗade kam ojo onen so tawi kam heeɓi ɗo nangti ɓuuri moƴƴiddal ko jooɗo toon ɓe naano ɗo enen e vidéo ji punta yimɓe enen ko wodani lawol ko wodani fes wodani nde fuɗɗi ha ɗo nde haaɗi hande ko avantireji gone tampini yimɓe ɗum ɓuuri hande ko kalɗa ko ene selli won vidéo goto ko suka goto ko on daari on vidéo ha jarnimo yaade suko o iwi koye diwan Fuladu ko vidéo goto sukaɓe waɗaɓe e bateau mbiya jettima Italie kollira ene gama ne belti teni kadi leelani tan kankone o faami ɗum o yeehi hande omo tawi e juuɗe ɓen nanguɓe mo ɗeɗo gueɗe mbaɗino hakkude Cameroun faade Garwa hakkude jafoɗon hakkude Garwa faade Yaoundé won wonannoɓe ɗon coxoraji e kala saaha ɗe gueɗe ene mantano gueɗe kewɗe ko enen gaddata business ha wonta julorguel jawɗele kewɗe hande ma nanno yimɓe janggo jahannama donc no min kam wasiyam tan e yimɓeɓe min de kam mbawmi wasiyadeɓe ko ga joni kala garowo kam wi ne yiɗi arde ga sonani lebto ne heewi lebte ne heewi caɗele ne heewi lebte ne heewi caɗele ha surtout ma garowo wiide lumbo noon surtout ma garowo wiide ene lumboya laabi ngala kala biɗo ne wawi lumbiden fenat o dañ ɗum ɗon noon yimɓeɓe yo ndeccu e nokkuji muɗumen hande hayto min to débrouillé mbaɗa tan aɗa waɗa tan débrouillé ɓuuri moƴƴude kane heewi caɗele ga ko min jiɗi haalde ko ne heewi ko woni ɗa min mbawa haalde ga ko woni ɗo min mbawa haalde ɗum ga eyyi ko heddi ko noon ñagode Allah tan ko yo Allah waɗanen jaam kadi yimɓeɓe kadi yo Allah hokkuɓe nande e famde allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina won bandiraɓe men rewɓe haalɓe kono woni hen kaali koye ɗemgal bamrankore woni hen kaali koye français en ñaguimaɓe ɓe yafuya noon gam wasde men jokkodirde e koɓe kaali ko kono en nani koɓe kaali ko caɗele mantiniɗe mawɗe no fewi woni hen ko ivarieji woni hen ko malinaɓe woni hen kadi jeeyani koto Nigéria hoore mum woni hen koto Nigéria ene heewi kono hande o kadi ko ɓuuri hen hewde ko sukaɓe men gambinaɓe
ɓe tan wonde ga tampere liggudere sababu bandiji nanguima uddima ko ɓen ɓe goni e gollirde an ari a nanta ɗemgal anda haydara ɗum udda anda to gonɗa soɓe tampinima jamma ɓe mbatma oto mbima ɓe nawma ko yirliddema ha fajiri ɓe gartinma e nder nokku ɗum ittanma anda eyyi ha weeyi so ko addude caɓaro lappuma ha natta ha anda ko gonɗa mbima ya noddu yimɓe ma nane jooɓa sa yooɓi kadi soɓe ganda soɓe jiiɗi chef dément ɓaɗo ɓe keeɓi koɓe jiiɗi ko nene ko yeydama kadi yimɓe woɗɓe eyyi pamon kam vraiment hande ko ɗum woni ɗo e nder leydi ndi henenne ɗum woni koto leydi Liby kono kadi ne tawe to leyɗele goɗɗe ne tawe to Maroc ne tawe to Algérie ne tawe ha toon to Mexico ne tawe e nder nokkuji goɗɗi kala musidɓe tedduɓe ganuma waɗi teni kadi ɗum ɗo kala addi ɗum ko caɗele leyɗele men sa yi hande cérémonie ji men haalisaji ne bonne ñantule otoji galleji ɓernde suka kala ummo kayum yiɗa dañde hono ɗum taw kadi balle ɗe ngala alay saago yonti yimɓeɓe guddita juuɗe mumen e guete mumen ɓe ballodira e balle moƴƴe kono kadi sukaɓe jooɗiɓe gande ɗannungal ko halkare so tawi en dokkama golle nanguen hen so gaynaka moƴƴinen so jawdi darindi ndi ɗaccata aɗa fiyo e ɗeɗo maaje walla fa bengoɗo moƴƴin jawdi darindi annene jinnaɗo joguiɗo jawdi ndi jab suko o hutoro gandal makko e jawdi ndi beele jawdi ndi wawa moƴƴude gaynaka moderne gaynaka kesa arka e gaynaka hanki kakal guese ɗe moƴƴine ndeme ko foti waɗe ren peccen waɗe société ji garoji taw gari ko wallude en jaɓen ko funtata en ndentoɗen sen gudditanama butikaji nunɗen sen dokkama golle peewen ganden janggo men koko jogori sattude pewnen hande men e nunɗal hoolare nde jokka joom seeɗa daña wadde mo ala wawa gollade ko ɗum woni ko wawi yaltinde men e caɗele ɗannungal perdini hewɓe perdi ha tenti yanoɓe Afrique central walla Afrique austral walla Afrique de l'Est ko jeeyi sababu min tan hooram woɗɓe ɗanniɓe sakkende ngari mbaɗi doole mbaɗi butikaji mawɗi mbaɗi entreprise aji mawɗi lepti en liɓi mbiti kon men tokoson heddi hande eɗen jooɗi e karaje ɓole a wawa artude ala ko golliɗa aɗana jooɗi ko dañƴa kala kanel dowo hol fandare ma janggo ɗe caɗele kala ko wasnode miccade ha hande noon ene wawi heɓɓitede soko wuuri rufani buuɗal yurmeende so feri feeñi feeñje ɓataake men hande fatuno koye gurdam ɗanniyankoɓe en jaari musidɗo men barusi e musidɓe men taweteɓe to Liby ha e nokkuji goɗɗi kala yinnoɓe jokkodirde e men eɓe jokkodira ɗen ɓe haalde men yaltani ɓen ñaguino ɗum kono kadi sikki ala sahaji goɗɗi ma en gartoy toon to leydi Maroc walla ha toon to Mexico tawa yajede waɗi walla toon to Algérie walla ha toon to Niger beele mbawen jokkodirde ɓe ɗanniyankoɓe juukiɓe e nokkuji hande tampuɓe no fewi ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musiɓan tedduɓe